KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Piindi TV wonɓe nder leydi ha e caggal leydi on calminama mo wone mon foof inde mum ha yetti yettode mum en gaari e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude adi amen e moɗon ko roɓindo jayndeji hono kala ñande joni koye majji paɗen jayndeji leydi men e oɗo alkamisa ina woni jeegom lewru avril 2023 ngari koye faandu almuudo ene hen tawe toɓɓere jiibor hakkunde awoɓe leydi Sénégal mbasan wiide kamɓe foof kono kay ɓen heeɗiriɓe toon to diwan mbo Thiès ha toon to Gueƴ Ndar kono kadi jayndeji ɗi ngari eko yewiti e alhaali safar woni caɗele gonɗe toon to hôpital mo ganduɗa wiyete ko hôpital Grand Yoff so tawi en noddiri noon kono kadi ɓe ngari e dawrugol puɗɗortoɗen ko jaynde Vox Populi nden jaynde oɗo subaka hande no jirɗon ni waɗi ko fond noir hollirde wonde ko caɗele mawɗe woni ko woni hakkude awoɓe leydi men Sénégal woni ɓen ɓe Mboro e ɓen ɓe Kayar jayndiyankoɓe kolliti wonde ne wayno tan ko ɗum fitnaji mawɗi lombi hakkude ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko Mboro naɓe e Kayar naɓe tawi ko awoɓe e maaje ɗe ɓe kolliti wonde noon ne wayno tan ko ƴiƴam kewɗam woni ko rufi hakkude e nden ɗon haare ngal poɗodiral walla ngal perɓodiral e dow maaje ɗe saabi noon ina wayno ko batuji limlimtinɗi woni ko teska hani ko wayno grande série de Dakar cuuti hen konguɗi erima nde comité darnete tawi ina wawa yewtidde ɓen ɗon ha jaam arta hakkude mabɓe woni ko jaynde Vox Populi nde dawri e oɗo subaka jaynde Loregar nden ɗon wi ko ɗum violence walla tan mbiyen ko ɗum kareli musɗi cattuɗi woni ko lombi hakkude awoɓe leydi men Sénégal saabi noon ɓe mbi tan ko ɗum ha joni violence so towɗo e nder maaje men leydi Sénégal woni koɓe gone hollirde ɗo ɓe hen ko laaɗe mumen duppa heddiɓe ko ɗen kaɓirɗe awo woni kadi ha joni ko duppa woni hen ni gañima jayndiyankoɓe e oɗo ñalawma hande gandini en ni goto e gañinoɗeɓe e nden ɗon haare ne wayno on ɗon hawre ladial e ñalawma hanko ko ɗum jeeyi sababu noon laamu ngu hanki e batu jagorde maw leydi ndi ƴetti hen pellitte erima nde kaldigal wonata hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni awoɓe lurodirɓe oɗo saaha woni ko jaynde Loregar andinen e o subaka jaynde Laturbine ari jokkidi ɗin konguɗi kañum ne wi ene wayno tan ko kareli musɗi lombiɗi hakkude awoɓe toon to nokku biteɗo Kayar ɓe kolliti wonde tan oɗo saaha hande de ko ɗum caɗele mawɗe ɓe gartini e famminde en beele ɗen caɗele giwani eko yewti ko e haali e licence de pêche woni ɗin kayitaji ganduɗa ɗi ko jamiroji neɗɗo yo aw ko wiyete on pêche artisanal ɓe kolliti wonde tan e oɗo saaha hande ina jiiɓi no fewi ha tengti caggal ndi wiya goto e ɓen noon barmunoɓe hawri e ladial heddiɓe nana e cafrirɗe ɗe e oɗo saaha noon grande série de Dakar wondude e galleji kewɗi e oɗo saaha darima gam etade wadde woni joƴƴinde ɓen kaldigal wooda hakkude mabɓe moni foof ko joguino ko acca hakkude ɓen awoɓe leydi men Sénégal mbiyen ɓen wonɓe toon to Kayar e Mboro ha toon to Gueɗe Ndar Saint-Louis jaynde Rewmi quotidien kañum ne ari hen ɓe mbi tan di ina wayno ko museki mawki woni ko yiya toon to Kayar e Mboro tawi noon ko ɗin fitnaji mawɗi lombiɗi hakkude ɓen ɗon awoɓe saabi noon jayndiyankoɓe mbaɗi ko natal ɗen ɗon laaɗe ɗe ganduɗa de hande inana daaƴi walla inana joopi e fongo maaje kaɗɗe ɗe hollirde wonde tan hande o golle awoɓe godani sababude kulhuli ɗin ɗon kareli lombiɗi hakkude mabɓe jaynenkoɓe ne jañi hen e hello tati nden nden jaynde Rewmi quotidien jaynde Las quotidien ari e titre goɗɗo o
woni alhaali hono safrirdu wiitendu hono hôpital Idrissa Pouye do Grand Yoff ɓe kolliti wonde de toon ala foof ko yeehi oɗo saaha sababu o noon ko ɓen ɗon golloɓe mbi ene manki yitade koye mumen e on ɗon gestion woni jogogal on ɗon galle safara ɗo e Dakar ɓe kolliti wonde noon ala ko woni yidde mabɓe tan so wona on ɗon gardiɗo on hôpital itte e gardigu ngu saabu golle muɗum jarani noon ko ɓen gollotoɓe toon gone haalde nder nden jayde L'As quotidien jayde li quotidien kamne arti hen ɓe mbi tan ko ɗum bambula e blocage mo ganduɗa koto banggue blocage bloc opératoire uji ɗi e ko yewitti on ɗon ha joni e kuppugol walla gustugol jobdele ɓen golloɓe on ɗon hôpital Grand Yoff de Dakar woni hôpital mo ganduɗa ko Idrissa Pouye ɓe kollitti won tan ko ɓen golloɓe toon oɗo saaha yidde mumen tan ko yo on ɗon gardiɗo hôpital itte ha laaɓa ceer e gardigu on ɗon hôpital gonɗo ɗo e wuuro lamorko ngo Dakar jayde e witende direct news kamɓe natiri dingiral ko yewitti e dawrugol woni politique ɓe mbi tan ina wayno ko ngal dusodiral walla ɗofsodiral hakkude Macky Sall e Idrissa Seck jeynankoɓe mbi ko ɗum fuɗɗode gasirde woni le début de la fin hollirde wonde tan ɓe mbaɗi ni hakkude mabɓe ɓe peccino jirɗon ni Macky banggue e Idrissa banggue ɓe kolliti foof de e waade noon wonno ko mburu e kosam cafɗo belɗo no fewi kono hande o gueɗɗe nana jiiɓo sababu o noon ko yidde nde Idrissa Seck jogui gam wadde brigue on ɗon candidature muɗum e sumgoji 2024 kono kadi e nden deƴƴere nde maw leydi ndi jogui e miijoji en dokki wondene omo jogori ɗaɓɓude ɗin sumgoji 2024 e on tuma noon ɓe mbi ko hunde nde faya koye ceergal hakkude on mo ganduɗa kam woni Idrissa Seck e Macky Sall jaynen ko ɓenen jañi hen e nder jayde witende direct news jayde Le Quotidien e o subaka wi ko on alliance e nder Benno ɓe kolliti wonde ko idi si près si loin de Macky manam idi ene ɓattide kono kadi mo woɗɗi on ɗon Macky Sall hollirde wonde tan ko nden deƴƴere nde président mbo patron Revue o ina holliri wonde tan e oɗo saaha omo jogui yidde sertude e on ɗon coalition Benno Bokk Yakar jeyanenkoɓe mbaɗi ko natal makko no jirɗon ni e hello jeenayyi e nder nden jayde quotidien Le Quotidien jayde nde ganduɗa kam woni stade quotidien ko ɗon tigui guddirten ko yewiti robinet men jayndeji hono no kala ñande jeyanenkoɓe ina wayno gaari koye natal on ɗon ɓiɗɗo Sénégal o tawi ko jibinande Bambali pettowo oɗo saaha toon to Bayern Munich jeyanenkoɓe gaari koye on ɗon forme makko besɗo no fewi caggal blessure mbo wanno walla mbo hemno e mois de novembre ha hande ɓe mbi ko Sadio Mané heɓtani sembe muɗum ɗum addi complication no fewi to banggue jeu makko toon to Bayern Munich ɓe kolliti wonde noon ko oɗo saaha hande gueɗɗe ene jiiɓori on ɗon attaquant numéro 10 leydi men Sénégal hay sinno tawi yimɓe hewɓe cuuti hen konnguli woni hen mbi alay saago o jogo ko wiyete ko to banggue mental woni tan hakkille deƴƴo beele o wawa yaltude oɗo situation hay sinno tawi Thomas Tuchel e wonde Olivier Kahn kañumen kala e oɗo saaha hande inana jogui ɗamaw e jorto moƴƴo ma Sadio Mané artu e on ɗon forme muɗum mantiniɗo goɗɗum ko tawete hen ko classico dernière e oɗo saison wonno 5e classico e oɗo saison année civile 2022-2023 ko hanki wonno e on ɗon retour Copa del Rey ɓe hen mbi coupe du roi toon to leydi Espagne e stade biteɗo hono stade mo ganduɗa o wiite ko stade FC Barcelone mo ganduɗa woni Camp Nou en gandi ko hanki Real tawoynoɓe fiiɓe loggi nayyi e logguindiga rewɗa ɗon noon ko Karim Benzema kañum waɗi triplé woni marque bituji tati hollirde wonde tan ko onon ɓiɗɗo France najo kañum goto waɗi éliminé FC Barcelone kamɓe Bayern noon walla kamɓe ɓe ganduɗa woni Real de Madrid ɓe jawti on ɗon final maɓe tawi Osasuna jogori fettede koye lewru mai hollirde wonde tan ko Barça waasi hanki basal musgal e terrain muɗum e yesso public muɗum garnoɗo wadde soutenir ɗum noon noon ko loi de football ko ɗum woni ko jaynenkoɓe jiiɗi famminde e oɗo subaka gasi ko ɗum wonno ko tonguɗen e jayndeji meɗen e oɗo ñalawma alkamisa joni joni paaɗen koye gueɗe rendo gueɗe rendo e oɗo ñalawma hande garaten koko yewti e nden haare nde kalɗen e jandeji ɗi eɗen gandi presque jani leydi Sénégal kala garti hen woni nden haare lombide hakkude ɓen awoɓe leydi men Sénégal heedirɓe to banggue Mboro e toon to Kayar hani reeɓi ha yewti toon to Saint-Louis du Sénégal eɗen gandi jande ɗi kabri wonde waɗi hen fitande wotoru heddide hen heddiɓe ko juuɗe cumɗe ɓe hen ko jeese heddiɓe kadi ko bagage uji mumen bonna woni laaɗe ɗe e ɗen ɗon kabirɗe gawirɗe saabi noon ɗum addi hande
hande jiibore kulkuli sabu den gandi leydi men Sénégal à chaque fois so tawi yimbe dido ina kaba tawi ko yimbe dido be jidden wiide to bank gol kongol kutorden woni be non gollobe dido tawi beedo ndendi gollal kono ndendani diwan wala ndendani nokko so tawi kawrine kaba hen saaji heewi wonde ko jinjingtere jibine cadele ko dum woni ko saabi jiden ko haysono tawi odo saha andaka exactement holko woni origine woni iwdi den don hare kono kam hakkillaji dokki wonde ko dum onon poti awdo ala on potani awdo do ko jeyi amen do ko podon hadde walla iwi jeeri hucci wala ko dum wonno ko jibindi do fitnaji iwide onon cellule de crise mo ganduda wadanoma tonto diwan mo Thiès ngam réglude on don situation hollirde wonde tan ina wayno Sénégal ko enen kala jeeyi Sénégal ko Sénégal dendado moni fof so finina dardo ya Allah baade woni koy ndiyam ala kerol woni aussi kadi koy ladde ala kerol foti wonde ko masala hakkunde be ganda woni gollobe tawi ko dabbobe moni fof nana yihi manam yaari ko arsuko mudum donc fotano wonde dido fitnaji ina jola hakkunde yimbe didi jidi yu moy baba walla yimbe didi hoddibe hakene jibina warangoli walla duppude walla ni ganje hay ko nandi hen odo saha yonti kaldigal wade ummorade ben don be ganda kanymen ngoni mobe awobbe kono kadi haarewi laamu leydi Sénégal yetto ben mojjube leydi ndi kala ciwta hen kongudi kala mbele dum do ina Allah ne rufa hen ndiyam salligi sona dum eden gandi do huccado mojjani sabi non mbaden erango faade ben don awobbe ganda hande o ina gonde jiibor ina gonde kulhul ina gonde mette nde caayata halaba cer mbawa tigi artude gonga kaldigal wooda hakkunde mabbe jam yaare yeso Sénégal yaare yeso musibe teddubi ko di kongudi nguddirten e odo nyalawma hande en jetti ton to caméra mo ganda ka woni Alsan So wondude e bitedo Djibi Dieng to bangi assistance montage e on ko Ali Fall en jarni mono fewi adi men e robido jayde inshallah lamdo jabi ko jango aljuma on biyama alkamis modde malado KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK asodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma